no bandiraɓe ha joni koye batu men gonɗen e kolal kubalal wawi haalante ɓe toɓɓere men sakkirinde eyyi bandiraɓe on beltanama on fewi joni nde noon kadi jufti kono noon oɗon jaafo tan ko temps o namdi ɗum joni toɓɓere men paaɗen ko toɓɓere hiver ƴeewa noon goto fof yiyandumde addi hen mbawen jokkodirde miijoji men on jarama minen amin gaddi toɓɓere cari min jogui musidɗo mo wona karɗo cellal eywa gonga noon o jeeyaka e fedde he kono ko pullono meɗen ni eywa wiyama yo hoɗo safro yo to meɗen to amin jiiɗi wooda ko ittana so Allah jaaɓi so cellal duusi en nde o arti ɗo fof ha mo won hangadina ko gonɗen eyyi ko jiiɗaɗo ko jotodira ɗum tan min jinno on hollide eyyi mi rawɗo nanof kalɗo onon kam bandiraɓe si wonko haqqille jaɓani neɗɗo so wiyama koye fedde a waɗa fodde ma mo jeeyaka e fedde ala fodde e fedde ɗum ɗo wawa sellude sabu fedde kadi reni ɗum ko kuuɗe a wonata fedde aɗa fiya sa dañi caɗele kuuɗe ɗe mbima aɗa waɗane ɗum aɗa waɗane ɗum kono ko bandi amen tan yo ngara ɗon ɓagga ɗum oɗon jingana ɗum yo ittane fedde hoto ɗum fawi mbaɗanema ko Allah wawno juuɗo ko Allah wawno juulɗo ɗum eɗen gandi amen ko Allah wawno juulɗo ko Allah wawno juulɗo meɗen yahata hay nokku wawa sodde hay sabunde oɗo ko heɓimo ko ne wawimi hebde ne wawma hebde ko gonga o ala e fedde he kono kadi neɗɗo ko bandumen enen ko jiidumen makko ɗum jiiduɗa e makko ko pullo o wiyata ko mbimi ka biyo o mbimi eyyi minen sino ko sago amen o ittane hen hayso ittina ko safrori o ittane passe makko ko hotiri so Allah duusi hen o arti ɗo hen mo kanko mo hirtu mbaɗo makko fof ma hirtu natta e fedde hay woɗɓe ɓe ngalano e fedde so nani ɗum ma adan ɗumen nadde e fedde minen ko ɗum woni goƴa men wona ko kalta ko boñayi konngol eyyi bisimillah eyyi an musidɗo ko kalɗa ɗum kam min jawatan neɗɗo mo wonade fedde ke jaɓɓata kuule min guitan ɗum fedde nde ko wi ko ɗum tan rewete joni noon jokkere en ɗam kamen wawi waɗe so ko Allah haaji min fof o totte mbaɗen mbannemo e kolowat juulɗo ɗum noon kam min jaɓatan yo waɗe kolowat juulɗo min diwtani jokkere en ɗam nde ha joni ko Allah wawno juulɗo koye jokkere en ɗam kono ittinede kees kadi koye jokkere en ɗam kadi neɗɗo sono haaltan yo fi e becce muɗum wiyete ko min mi jaɓata ɗum kono min jaɓata ɗum ala mo mbawɗa jamnude ala mo mbawɗa sallude an kay wiyete no jaɓata min jaɓata sabu koye kuuɗe winda kuuɗe ɗe ko enen fof ndendi beele goori kuuɗe ɗe ɗon beele kuuɗe ɗe enen fof en mbawa rendude bedɗeɗa kuuɗe gadden kes ha saaha mum yonta kono o saaha gonɗen ɗo hande saaha mum yonti bandiraɓe jiiluɗen ko mbawaɗen ittandemo non warses ay ɗum ɗo minen mbaɗa yaade o ittane par ce que no waɗi fof yo ittane ñande wonde kadi o holle o arta e koreji fof o watta o watta kono yimɓeɓe poti wadde ni ɗum ɗo ko fenade ɗum ɗon wawi wonde fenade ɗum wawide no gona e fedde no gona e fenade sabu tan ko bandu mon oɗon ngara oɗon mbiya ɗon ɓagga ɗum e dow fenade oɗon ƴetta gonga joolon ɗum jaltinon fenade e dow gonga ƴeew kettoɗe kam non gueɗel goori min mi jaɓata ɗum gon komi jaɓata saɗa haalana bande gonga haalan ɗum gonga nde poɗɗa ɗum haalande nde o sellimo wi keng omo hodde mon ko nden poɗɗon wiidemo ar gona komin goni fedde fulɓe nanɗo ar jeeye e bande en jomum meeɗa ɗum toppirade on mbiyan ɗum haydara daña caɗele joni ngaro mbiya on gonna avocaji mum hakkude ko fenade comme juuɗe kuule Allah hakkude laayi kanko nde wari nde ko bandiraɗo no gonirɗa bandiraɗo gonini bandiraɗo kono o arani amen wari kay koreji men jolfuɓe ɗi en majjani no ɓen mbayi caggal ɗum o wurdi ɗo e debbo tubaɓe to yannorata noon foof ha joni o wondi koye tubaɓe gonɗo ɗo e tubaɓe en gurdam mum ko waɗa limité yo wonde bandumen saabu tubaɓe ko tertan wiya ɓinguelam joggallam rawandam nawiɗel ngel ko otam ɗum enen fof eɗen gandi ɗum aɗa andi ɗum mboɗa andi ɗum noon ko yene makko ko wasa yantude goɗɗo ƴeewen no ballirɗen hay sino wona ko goɗɗo e fedde o foti ittanede ko kanko dañi ko ittina no fotiri foof so tawi o arti walla goɗɗo baɗum makko ni ma jaran ɗum natude e fedde sabu Ablaye ay ɗo ko kalɗa ɗo tuba ko non jafarani sellani ko haali tuba ko sellani ay tuba ha ngar
so hawre ma aɗa yiɗi hoore ma aɗa yiɗi ko gonɗa aɗa yiɗi ndimago ma pulaago ma o ñemme ko tawma réseau joni ko ngabbite ma ko enen ngara jewen koye men kersen ko gonɗen ko ƴeewen waylade ɗen cuuɗo e maɓɓe hoto toñen ɗo tumo ko neɗɗo yiyata hoore mum tina hoore muɗum ko woni gonga ko o jeeyaka e fedde ala gueɗal e fedde hoto poussé fedde de koye par ce que oɗo ittanama gonta ko fenade demal uddi ko goɗɗo waɗa fenade adda kadi goɗɗo adda fenade adda ɗum yahata mboɗo jogui mboɗo yo ittani ñande wonde kadi hakkadi kanko kam o andi leçon makko o dañi déjà leçon nen woto so woodi artude so wiyama yo waro naata fende fulɓe tan o wonata hen par ce que wonko o waɗana ɗum kam hankadi e yimi hankadi won kirne yimɓe fide ban ɓawɗo fedde nde kadi ko sabu Allah waɗi wala fedde ko yirmanani fide ban seɗeɗe kolaɗo kuuɓal ko mbiɗa kolaɗo kuuɓal oto jogui namdal fadema konko mbiɗo on de bandiraɓe makko sellani mo addi ɗum ɗo omo addi ɗo pour walle o mboɗo namdi kanko hol temps mo ari ɗo e nder leydi he guila nden ha joni fedde fulɓe sosama hay oɗo ñalawma koyngal makko yiyaka ɗo o waɗay ko ɗo présenté hande duttuɗon mbiyon wonde kanko sellani yo ittane walla goɗɗum minen ko ɗum min jiɗi namdade hol temps mo woni e leydi he taw par ce que ne waɗi kuule ɗe ganduɗa nde neɗɗo foti wadde naata e fedde he ene foti kuule kadi ɗe ganduɗa ene joƴƴina e fedde he sa waɗi ka forani wadde ka jaltinteɗo a faami fedde nde joɗɗoriɗo ganduɗa ko affaire gonga wona tan cafanagal neɗɗo ummo to ummo ga tan wiye yimɓe minen ko ɗum ɗo e ɗum ɗo minen min ngala hen fedde nde wona ɗum darniraɗo ɗum noon min namdima sago adi fof kanko holnde o ari ɗo eyyi ko addi fof min mi anda nde wari ɗo Allah ɓurnim mi wawa teskade nde wari ɗo o arani am eyyi o jippaki am honam mbimi wari ɗo nde wondi koye jolfuɗi e ndin mbaɗo yitodira tubako mo wurdi o eyyi ko wawno wonde fof mi yiiɗa nadde ɗin ɗon kabaruji min mi meeɗani haalandemo fedde saabu nde jimum hankkadin taw rafama eyyi ko maw rafa Allah yo waɗi tubako haalani koreji makko jolfuɓe ɓe gone yiilade koreji makko kanko noon wi koreji makko nana wuuro naggam minen o meeɗani ardaro min meeɗani yadema ko ɓen noon gari kalani min wonde ko dafa minenne min mbaɗi ko min mbawi amin jiiɗi mbaɗon ko mbawɗon so tawi ɗum henanaki o ha joni mamin mbakli pour la min mbaɗa wonko cuuɗa nde iɗi ɗo arde ono kodduno e galle goto min meeɗani hoddude onon kodduno e galle goto nde iɗi ɗo arde waddi e mawni ko mo jiidi ummay baba on ummimo ɗo fayi leydi gondi kono kanko min meeɗani hoddude wonde kadi ko min yiitoy ɗum e jolfuɓe eyyi joni kam bandiraɓe ko juuramɗo ko raɓɓitino ko fedde reeni ɗum ko kuule voilà fedde reeni ɗum ko kuule sen goppi kuule tan ken dañoɓe caɗele goto fof adda fedde fenani mbiyana ɓagga ɗum ko kuule mbi ko omo jeeya e fedde o dañi caɗele o ittane o jeeyaka e fedde wala fedde wawno juuɗo joni mbaɗe ko kuule ɗe mbi ko min mi ardani ɗo ɗumdude mi ardani ɗo dubde ko ɗum windaɗo eyyi joni ko Allah wawani julde kuulal gongal Allah wawani juuɗe Allah wawani julde Allah wawani julde jogui kanjaraji en ɗe ko Allah waɗi ɗum mbaɗa Allah wawani julde onon mbiɓe ko Allah wawani julde ɓe mbaɗa hen 10 euro ne wawi nawrude neɗɗo Sénégal 10 euro so 10 euro ne wawi nawrude capanɗo Sénégal 10 euro min ko jogui hen konngol so honoma waɗi 10 euro tan yaade Sénégal eyyi an ko jarama waɗi neɗɗo ko bandu men sa ari e nokku bande ko woni wonɗo neɗɗo wawa juddu bandu men neɗɗo ko bandu men so bande en jooɗima jooɗo so woni gonga so ɗeɗi tawa yo Allah newnu yo Allah windu baraji sawo jeenayi yo Allah windu baraji sawo jeenayi ay goto tampi o fate bande ken neɗɗo wawa dañi ɓuuri bandu men yo Allah windu baraji sawo jeenayi neɗɗo wawa dañi ɓuuri bandu men ɗum noon Allah jarama on jarama ɗum tan woni ko woni gomo neɗɗo ko bandu kala ɗo neɗɗo woni yo wonde bandu men wonde bandu men neɗɗo o hay goto timmani ɗum ɗon saɗa minen hay goto wawana hoore mum ha bada ha bada nde mbawɗa fof ma ronkit ɗum noon yibannen nde poɗɗa yiidu men nde wona nde koyɗa nde joni noon Allah jarama on jarama duga famara haala ndam eyyo min kaali fodde amen hakkude julɗo e bandum batu riwti min kersani hen kadi min kulani hen ko Allah wawani juuɗo ko wonko rokki min kono gandon yonani hay hunde goto e mon famin ñaagui ɗum so hoori yo haalanɓe wondi ɓe eɗen jogui jeeyaɗo e men hay sin o yaltinini en koye men famon noon so woodi ko kewi ko wona ɗum ɗo ɓurata musde no musirta men ni noon musirta mon te en jiiɗa yettoyat toon Allah jarama on jarama allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam
miɗo fokkiti yawgol ka miɗo waɗɗo rendez-vous importance ɗo wadde nawnoran leslaw goto accumo ɗo waɗe mokko nder magasin ɗo par ce que ɗe andi neɓata kadi waɗe mbiɗɗo ɗo kadi nawɗam garas non accumo ga ɓe natti hutoraki accumo ga iɗe mari magasin nder ga waɗe mo nder ga mi faami kono joni ɓe natti hutoraki so wonani ɓittuɗo yimɓe hande wona nder sahal janggo wona nder wawi naw less tan ɓeyde ɓe kutoraki accu waɗe mo ko nder magasin ga par ce que kira falaka waɗugol ɓiɗɗo go kadi nawnam less tan a falaka heɓugol ɓiɗɗo go kadi wona joni nawnam less wona joni ko a waɗay a waɗata a wonnalan ko laaɓi mi wawa haalde ɗum ɗo joni to darimi ɗo nawnam less walla sa mimmi non accumo ɗo ar yewten par ce que ɗum ɗo ko yewtere wondude importance wona gonɗa ko yaade non ar ɗum ɗo ko yewtere wondude importance ni par ce que ɗum ɗo ko ma laɓodire par ce que mi ala famude joni ya garta min mi ala temps joni gon mi ala famude ko wonɗa ko falɗa wadde ko Assalamu alaikum. Waalaikum salam. John. Cafaro, calminani sawdi mum. Tikani ko cafaro salminde kam ni. Ko salminango julɓe noon. Ndemi ko pulaar nanɗa. Jam ñalli, jam waali, jam weeri, jam hiiri, neweli. Aɗa andi ko firti. Tawi kono andi wiyama hay laakara ko arab haalata. Ni joni Allah nanta pulaar. Nan pulaar ki koto sa wiide assalamu aleykum holko boni hen ala ko boni hen so mbine kay jam ñalli jam mi wiyani ɗo jam woni fof ko je jam tan ko duwaw tan eyi kono noon woppu kan joni an haal pulaar goppa safatore nde neɗɗo ɗa wonde julɗo tawna cafa eyi ɗum ramata joni ɗa duwala wolande ko laaɓi ok par ce que mi wima miɗo faala yen waɗu ɓiɗɗo goo kadi ok min mi faala ɓiɗɗo goo kadi a faami joni ɗa duwala yewtugo ko laaɓi si tawi way iɗa wawi waɗugol goɗɗo goo ok si tawi woni a faalaka hande kadi heɓugol ɓiɗɗo on sumati wolanalan ko laaɓi min noon objectif an on komi faala koyen koyen heɓu ɓiɗɗo goo kadi ok balde mi faami ko kalta ko kono jimmi wiidema ɗo a finat dawa min mi fina somi fini mi naw suhaɓeɓe foɓɓe yaade asile ɓe mi naw ɗumen asile foɓɓe yaade école ɓe mi naw ɗumen école somi arti 9 heures mi dawa somi dawi 9 heures mi wonna toon ha kiiɗe ha 5 heures mi arta somi arti 5 heures hawre an a arti ɗo noon mi wawi wiide mboɗo waɗɗo ɓiɓɓe tato walla ɓiɓɓe nayo ɗum wawa yaadude ɓiɗɗo e liggade wawa yaadude ɗo mi wiyama ɓiɓɓe nayo joni noon hoto dañata ndiyam ndiyam a yani barilam nde ngal ɗo ɗeɗo bari toɓo toɓi ka lowota hen ko guilay ndiyam toɓo guilay toɓo est ce que ngal toɓi mi alano ɗum lowota hen joni noon sa ƴeewi ene joni Fouta andi eɗen jogui on terrasse uji e foof wallahi joni terrasse uji ɗi sa ƴeewi o sakkat barigal ma barigal ma eɗen mooli yalla est ce que eɗen mooli yalla fof wona hen ha sodata ndiyam nde cohluɗa fof tan mbaɗa leydi joni déjà ko leydi hankkadi ne joni ko follere est ce que ɗum ko kanje très bien eyi an ka jonta ɗo joni so Allah jaaɓi kala ko cohluɗ so mi arani ɗo komi ɗomi haalane oɗo banggue haalane banggue gonɗo ɗo no machallah eyi ɗum de joni a yiiti ɗum de kam ko hunde nde ganduɗa komi peccuɗo tan kono ɗum ɗo fof komi jogoɗo wattu ɗum kanje e follere tamate nantuma mi arton komi peccuɗo ko banggue goɗɗo komi peccuɗo min jimi ɗum ni cikkanno mata ko tubal teyɗum ala ko banggue goɗɗo ɗo joni follere nde kayrene mbaɗen ɗo seeɗa est ce que an ka jonta hande wi kam mi komi keñiɗo tan kono ay joni na ɓiɓɓe nayo mi wima min komi landima ko ɓiɓɓe tato iɗen joguiti ɗiɗo waɗen goto hay l'islam ko ɗum yiyamir l'islam wi waɗe ɓiɓɓe heɓe ɓiɓɓe min mi salaki ko l'islam wi ko kono jimmi wiidema ɗo e Fouta wona gotum on ɗum to aɗa wawi jibinde hakki temedere ɓiɗɗo taw Allah nam caɗele
sabu to aɗa ganduɗa tan ka jibini sa gayni goppa aɗa wawi woppidde yumma aɗa wawi woppidde miñen aɗa wawi woppidde mawnen kono ɗo noon ala yummu ala nene ala baaba ala hay goto ko an tan e hoore ma e ɓesguma sa fini sa dawi sa jibiniɗo ɓiɓɓe ha heewi min wadde firti komi nattal liggade mi jooɗo Ramata sa acci liggade min miɗo liggade ɓiɓɓe men ɓe maydata e heege ɓe holata ko holtoɓe ñande fini weeti yo kala ko ɓe landi si miɗo mari position mum mi waɗay mboɗo andi ɗum kono neɗɗo noon foti ko miijade hade ma wadde hunde Ramata miɗo miijike ko duuɓi jelu ni giɓe miijade waɗugol ɓiɗɗo darmi haalam ma an aɗa wawi finde suba goto donka ñawa walla jalta liggey so tawi mimi liggay malla an to lilde a sellani ɗo mimi liggay holno batten ko ɗum poɗɗa miijade enen ɗiɗo ko liggorɗen ko enen ɗiɗo ko ne wawi wallude men enen ɗiɓɓe fof saabu so goore men yalti liggey taw keddiɗo ne liggo ma dañno jogori gallo kono ɗo jom min somi liggay an sa ñawi walla a yalti liggey holno batten miɗo mari golle hol jobnomo luwas miɗo mari contrat mo lannata ka golle am miɗo wawi gollugol a anda sabu neɗɗo andi ko fini ko signa ɗum rafi ne signina to liggey mum to ene signina hen a rafira mi lettino ɗum seeɗa mi lettino ɗum mi lettino wuddu ndu min hande ko dimanche ala fami mi yahan hay nokku est ce que par ce que ɗo wonko gawmi ɗo suwa fudde ay ko jiiɗa ɗo ko ɗum awa kañum woni ɗon tagi ma ndentoɗo hara yaɓude ɗon est ce que yo joni yoni ni tan ha kihiɗe mi arta hen tigiri joni ma joni ko salata ɗum ɗo ko salata ko salata goppat tan ha so ɗi mawni joni yiran ha hirande manki seeɗa mi yiyata ɗo ko ɗiɗi tati min lawƴa min ñaama ay tamate ɗe waɗi ko tamate ɓutti e tamate cewɗe sa way yewni tan maaro waɗe o waɗi tamate cewɗe arɗo ma jungo jagge joni ɗum ɗon ɗum ko genre persiji ɗi ɗon ay e ɗum ɗo kadi ɗum noon kam gijam joni noon ala hade men yaade oɗo ciwri ɗum ɗo ne hol nafoore mum warñi cebek eyi tiiɗo caali e ƴewam ngar gorko liggoto ayi ala mi mbimi meeɗan weltanade sona kiiɗo eyyi ɗo jalni noon neɗɗo yeeyi jog kiicali wona nangue andi nokku min goni o toɓo so tooɓi ko toɓo musno ardata koye mardalle wiyete guerel ko marballe marballe ɗe noon so caami helat foof so hawre en waɗi piinde sammintu hel so yaade hendu ɗum ɗon so marballe nge rewi kon tamen yo ɗon hande sayi fo wonta ndiyam gasi ko noon kadi ay ɗeɗo leɗɗe tamata ɗe so mawni mi haɓɓatɗe wayno caprotoje ne ɗe kaɓɓe kadi taw so waɗi hendu yahata kadi so waɗi ɓiɓɓe keddat no hela sa haɓɓi noon ɗum tagui keblumi déjà ɗum tagui keblumi leɗɗe ɗe aɗa jehen laade poftoɗa woda ko ñamɗa ɗo lekki ɓaggiji ni kiiɗo ko ɗiɗo ko saɗa jiiɗu tewen urnat ɓeɗo ko romantique uji urnat urnat sa tawi daro ma kasi cakel gotel nawana ɗum madam o waɗanma juuɗu mbaɗa nde a wayri juuɗe nde ala min juɗani kono noon kam yano e urde sa juuɗi a waɗi hen ko ma jungo ɗum mais aɗani ɗum ɗon ɗum ko ɗum nandata ɗum nandata koye eɗen joguino to huuɗo ne wiye biddi eyyi a haali gonga eyyi ko no hendu biddi ni kono kadi serta seeɗa to nder to hunde ɗum hendu no weeli ma jungo jagge est ce que ɗum de kam vraiment joni laare toɓo wayri noon joni ani changement climatique o no huɗɗini hen ɗo kay mato hay nana aɗa wawi hen wadde min jogui to nana ɗo jogui guese tugude ko haysa a nawnu ɓe yoɓete sa fini a ronki darade walla sa fini rafi heeɓima rafi musɗo heeɓima ene signina hen yaali ɓe duwa yoɓudela aɗa yoɓe ɓe duwa yoɓudela anda neɗɗo sene haala hunde yo miijo saɗa waɗa hunde kadi Ramata min milandakima histoire ɗum ɗo nin natini yaltirni min komi wima ko ɓiɗɗo mi faala ɓiɗɗo goto kadi mi faala mi anda sa famude pulaar ngal ɓiɗɗo goto kadi mi faala ok na innugol o ɗo ko ɗum min haalam hen ko seeɗa heewani sabu ko ponnomi haalde fof mi haalnima heddi noon ko nanna ɗum hakkille ma he walla mbasa nannude min mi haali ko kalannomi gayni mbima ɓiɓɓe ɗiɗi mo joguiɗen ɓe yo Allah wurno barkina sene jogorto nafde tan kamɓe ɗiɗi ɓemma ɓe nafa ɓe mbima so ari goto nafani hay so ari sappo nafata kamɓe ɗiɗi mo joguiɗen ɓe yo Allah wurno barkina min no wiide ne waɗa ɗo ɓiɓɓe tara walla nayi ɗum tawani ham ɗo wona Fuuta. Ramata abbo mi yewtama a yetti on décision ɗo min kadi mi ƴetti décision mi wolnama ko laaɓi pos
on ɓiɗɗo joni yaha garta en gayna woni yewtugol komi wima on ɓiɗɗo a waɗay mo si tawi en heɓi daali ɓiɗɗo goo kadi ɗum ɗon no wawi waddugol len no wawi waddugol ɗum ɗon mi yewtoma ko laaɓi pos si tawi ko tubako wonɗa darude si tawi woni ko tubako wonɗa tewtade ma si tawi woni tubako noddima yewtima piiji gono toon mi yewtoto woni ko laaɓi wona jalugol mi woni wona jalugol mi woni min wona an no jalni kono min wona jalugol mi woni si tawi woni o ɓiɗɗo ɗo en heɓi daali hande kadi o ɓiɗɗo ɗo en heɓi daali hande kadi o ɓiɗɗo ɗo en wadday ko kaani ɗum ɗon wawi waddugol len mi wima ɗum ɗon no wawi waddugol len par ce que hari wonani wawnoɗa ñande arnoɗa ko arnoɗa tun mbiɗa andi ko yewtuɗen mbiɗa andi ko yewtuɗa lan joni ɓay woni a watti jindudugol e tubako a watti yawgol gollida e tubako woni ha ɓe ƴetti piiji ɓe waɗi ɓe loowi ka nder hoore ma joni watti joni ala nanandelam min modima adduɗoma ɗo a ala nanandelam min balde min wona salade konngol ma wona wasi jaɓandema kadi min mi hanga mboɗo jogui hakkille machallah saho neɗɗo goɗɗo ramata a wona hakkille wona hande kadi heɓini duuɓi ɗiɗi ma duuɓi tati wona ala gollirde ke hakkille ma ko hakkille tubako wonɗa gollirde maro wadde komi kangaɗo malo ko hakkille tubako wonɗa gollirde mi wolanima ɗum heɓini duuɓi tati mi ala famudema ka galle ɗo miɗo andi noon wona hakkille ma wonduɗa ko hakkille tubako wonduɗa e mum kono noon bibi so tawi a yiɗi ɓennoyro tan wonnako e ɓennoy so tawi a yiɗi debbo a yiɗi ɓiɗɗo goɗɗo res wiya jaren resde lembe artintinno hakkille maɗen wono fendo arnoɗa an no garnon ɗo no jibimi ɓiyam puramen mbiɗa ham ko yoni jibtimi gonguel mbiɗa yomi haad ɗon so tawi ɗon ka noddade Afrique aɗa wiya wonde ɓi debbo ma nenga hutoro planique yummani ne mbima ɗon ɗum ko hakkude ma e yumma en somi jibini wona yumma aɗa ɗo wambanami walla heddoto ɗo e suwaɓe min mi yaata ligguey o